الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا الذي لتبلون والله ما أنجربه في أموالكم أجود لمن فرلاجي فويهن ينجلتنا سكيج ولا جاي يجنهن جاء التلفو دو مجد دو مايا دو بنا فما وات وأنفسكم وأنجرب كجود بيتالي مودون فويدون جد كوين جوريدن yaade jihad en e gede baad non fawidon dum horde en fo jarabiyeji o jarribe ha ƴeewe ɗon walla rafiiji e ko nandi hen fawe e dow moɗon fo ha jarribe ɗon ƴeewe no e moɗon wala tasmaunna wallahi ma on nan min alladina utu kitaba min qablikum yaadnaade to ko adi on ɓe hono yahuudi e nasara en ma on nan e maɓɓe wonila soko kañum hefreɓe sirkuɓe ma on nan e ɓeeɗo adan kathiran to ñangeji lebte loroji kewɗi ma ɓe jennu on ma ɓe kuɗ on ma ɓe juu on ma ɓe takku on ma mbaɗa fof foode wa in tasbiru wa tattagu fa inna Allaha ghafurun muñde heen waasoyde ne habto rento heen Allah waasoyde yeftuno hoore muɗum ɗum ɗon min azmil umur jeeya geɗe ɓurɗe fellide ɓurɗe mawde e pellitte mana waade noonde muñde nde waaso yeftade ɓuri wonde pellital mawngal ɗum ɓuri hawride nde ɗum ɓuri moƴƴude so joomum dañi jarabiyeji faama jarabiyeji joomum muñira Allah waaso wiide ene saalira jawdi musti on tilforto muñira Allah anda ko jarabi jahoo tan waaso wiide ene waɗa heen goɗɗum walla won yimɓe bolpiɗo aɗa ɓe jennuma ene pamɗima ene gustuma mbasa tefta ɗumen jokka haajo ma muñira Allah sa wayi noon ɗum ɓuri fewde ɓuri moƴƴude ɓuri hawrude wiyama seydna Aboubacry meeɗi omo jooɗi la station ne jooɗi goɗɗaari ne yennamo ne haalamo kala ko muusi ne laaɗi ne moosa sallallah alih w sallam ha haala ka metti no feewi noon ɗum fof ne laaɗi ne moosa seydna Aboubacry filliti jaabaade o haali konngol gootol tan ne laaɗi ñirɓini o wi ne laaɗi mi o ginnan wiye kam geɗe aɗa moosa mi jaaba konngol gootol tan ñirɓinɗa nde aɗa wiya aha gila fuɗɗo haalde a jaabaaki malayka adda en jaabanoma kala ko o haali malayka o jaaba ko ɗum jalannomi ne jaabiɗa tan malayka o yihi seeɗan lumti ɗum addana tumminaade nde saɗne waɗi muñir Allah ko Allah yeftanto ɗum wa ida akhada Allahu jangtude Allah nangi mithaqa alladina utul kitaba ɓeeɗo aadi yimɓe adnaɓe sere hon yahudiyankoɓe Allah aadini rewto tawrete on aadi woni latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu ɓe gaadidiri Allah ma peññin deftere nde ko haali ko ma kalno yimɓe ɓe deftere nde ne haalila sallah sallam ene sifimo ene haali fof gueɗe makko wadde ma kalno yimɓe kamɓene wala taktumunahu on cuuɗata ɗum ɗo ɓe gaddiri Allah kono ƴeew fana baduhu waɗa doni ɓe berli aadi o caggal keeceje maɓɓe ɓe pirti aadi o ha laaɓi ɓe dutti eɓe cuuɗe deftere nde ko haali ko e peññino goɗɗum e penna ko elaaɗo ko sallah sallam e penna elaaɗo sallah sallam e ko elaaɗo ko sallah e pen ɗum e tew ɗum woni deftere he ɓe cuuɗi ko gonɗo hono washtaraw bihi thamanan qalilan ɓe gosti ɗum cogguyal seeɗa hol ɗum aduna wonde kamɓe poti ardade wona goɗɗo foti ardade ɗum tan yidde ardade nde tan jaraniɓe fende e mbiya o wonani laaɗo eɓe jiiɗi firtude ko Allah waɗi ko fa bisa ma yashtaruna ndaw ko bonni ko wassoto en ko foti noon ndeɗo hoolare e mawnude so cinno ɓe tottino hoolare nde kono ñanno heen e baraji e moƴƴereji gila aduna ha lahara fof ɓe gosto ɗum tan yidde ardade ɓolde ɓe penna Allah ɓe penna laaɗo sallah sallam ndaw ko bonni ko wasti en
la yahsibanna woto sikku alladina ɓen yafrahuna weltortoɓe bima ataw ko mbaɗi joomen mbaɗa hunde majjina heen yimɓe walla puurna heen yimɓe walla mbasna heen yimɓe belto heen kamɓe e belto heen woto sikku noon ɓeen te woyi hibbune ɓe jiɗa an yihuma dow yettireede bimane faɗu koye mbaɗaani joomen mbaɗa kaala penaare mum haa yimɓe naata heen naata e woñaare heen soɗi to e mbiya ɓe pewni yimɓe ɓe ɓe kolli yimɓe laawol ɓe ngara yimɓe ɓe punta ɗumen walla pool ɗumen ɓe ngadda geɗe maɓɓe ɓe jangini yimɓe haa yimɓe ngona ɗum mbiɗa yimɓe ne ngona ɗum taw ɗum moƴƴani yimɓe he woni to e mbasoro kamɓe pindini yimɓe moƴƴani yimɓe jangini yimɓe e mantoro koɓe mbaɗani woto sikku ɗum fala tahsibannahum woto sikku ɓen ɓe fasati min adabe ɓe goni daɗirde lebte woto sikku ɓen goni koye mantere ɗon ko bolle puyɗe haddataɓe leptede ɗum haddataɓe leptede sabu koɓe mbaɗi ko leptataɓe so mbiyam ga ko moƴƴi ɓen ko fimɓe ko wini ko wina bolle puyɗe hattaɓe leptede de walla hum adabun alim tawi ko lepte musde wadantaɓe sabu koye majjimɓe yimɓe ɓe kawdini e puyni yimɓe enani yimɓe e jumreji mawɗi walillahi mulku samawati wal ard walillahi ko Allah jeyi mulku samawati laamade asmanuji wal ardi leydi ndi Allah goto jeyi laamade asmanuji leydi fof wallahu ala kulli shay'in qadir te Allah hunde fof ene wawi hay hunde ronkani ne jeeya heen noon leptude heefereɓe e dandude julɓe ɗum fof kanko omo wawi heefereɓe makka mbinen annabi sallah sallam addan min aaya finde nden holla wonde Allah ko goto tan Allah wiiɓe inna fi halqi samawati wal ard sa ƴeertino kone taggol asmanuji leydi asmanu tagirani e leydi on tagirani e ko woni hen e kawisaji gila e kullon ha e leɗɗe ha e puɗi ɗum ko leɗɗe dartode ɗum ko puɗi layoji ɗum ko puɗi iroji ɗum ko hodde jibinta dow ɗi kawisaji fof sa ƴeewi e leydi hen gotiri e ndiyam ɗum gotam ɗum arani haaɗi ɗum arani safi ɗum arani lammi ndiyam gotam leydi gotiri waktu fille wonno haade ƴeewa kadi jamma ara ha ɓooya yaha ñalama lomto ha ɓooya yaha ñalama yaha jamma lomto ni way ñande fof ɗano usso ɗano ɓeydo ha ɓooya ɗawata ussaɗa ɓeydade ɗum ko ni tan woori hitande fof ne yaha ni way juumata firtata bonnata ni tan woniri sa ƴeewtindima ɗum ne waɗi ayati maale ɗum ne waɗi maale dalilaji kolloji wonde Allah baɗoni o on ko bawɗo te kanko goto wawi wadde noon ɗum ko ne waɗi maale wiyeɗa joom hakkillaji en fof ne dañi ɗum ɗo maale labtude wonde ɗum ɗo baɗɗo ɗum o sikka on ko bawɗo on tan goto woni bawɗo kadi waɗi ɓen joom hakkillaji en alladina ko ɓen yadkuruna allaha siftoroɓe Allah jangtotoɓe Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim soɓe daari eɓe jangto Allah soɓe jooɗi eɓe jangto Allah hay soɓe lelima eɓe jangto Allah mana joomum sene wawi juulde taw darde so ronki ma juulide jonde so ronki hay leliɗo ma juulɗon ɓen gon joom hakkillaji en ganduɗa joom woppata juulde mukko ɗon hakkille mum ne heddi juula tan wa yatafakkaruna fi halqi samawati kadi e miijo taggol asman e leydi nde taggol e mawnude e hawnade e huɓinade ni asman nan dari dow men hay hunde nanngani ɗum yanta yerɓata leydi ndi no wayni to jaɗa fof leydi yewti yeeso ma ndi gasata e tewɗo fuɗɗo wontude haaɗi kono a yayata ha tawa ɗo leydi gasi ɗi kayisaji fof kam hen e miijoto kamɓe
haaɓe jiita no baɗɗo ɗum way waawde Allah no way waawde ɓe mbiya rabbana ya an jami amen ma halakta hada baɗɗan nde tagore no wayni sikkata a tagirani ɗum mere kecce wona kecce tagi ɗum de mere tagani ɗum ɗo a tagirani ɗum mere subhanahu wa taala wodnima ha ɓuuri tagde ko wayni tako mere ɓeyɗiraɓe nden noon faqina ya dandu min azabanna lefti jeygol min ñaguima ya dandu min lefti jeygol ya dandu min e lefti jeygol rabbana ya an jami amen innaka an dey man tudkhilin naara kala mo nanɗa jeyge faqad akhzaytahu a hoyni on kam nanɗa jeygol on kay a hoyni ɗum min ñaguima wata hoyni min noon wata nanu jeygo sakko en amen wa ma lizalimin min ansar allah wi tooñoɓe ɓe noon dañata walloɓe de hay goto haɗantaɓe ñan hen jeygol ngol nden yaldanden e toñde rabbana ya an jami amen innano minen dey samina min nani munadi en noddowo ne eero yunadi ene eero ene nodda yimɓe faade e lil iman faade e limanagal min nani neɗɗo nodda yimɓe faade e limanagal hono muhammad sallah sallam walla qur'an ene wiya min an aminu bi rabbikum ngare gonɗine joomon kolɗommo fa amanna min gonɗini min kooli min gonɗini allah nden rabbana ya an jami amen faghfirna ya hafran min dunubana bakatuji amen wa kaffir anna ya suddan min seyi'atina bonɗi amen ta goto yiyaade wa tawaffana min ñaguima ya war min mal abrar tawi min gondi e moƴƴuɓe so maayi min janta e moƴƴuɓe annabaɓe e moƴƴuɓe yawtamin e mabɓe rabbana ya an jami amen wa atina min ñaguima ya addan min ma wattana ko padanɗa min ala sika eɗen ɗen laaɓi ma no laaɓi ma mbino min so tawi min tuubi min gondinimama ma moƴƴan min ñandarga koɓe podno ko noon emin ñaguima ya addan min nden fodore yatimina min nden fodore o wi koɓe ñaagui ɗo ko allah kam ne anda kala ko fodi ko baɗowo nden ñaggo firti komin ñaguima yawaɗ min e jeeyaɓe handude mbiɗoma noon ñande hen yomin guuri e yamirore ma ha en maayi hen min kande e ñagade ma ñande hen yatiminen aadi oɗo sabu ñande hen ñagoto ɗum o ko jomum tan fotta wonde wala tukhzina woto hersim min yawmal qiyamati ñandarga innaka an dey la tukhliful mi'ada a lunnata aadi kala ko gadɗa ka baɗowo a firtata aadi fastajaba lahum rabbuhum joomiɓe jaabiɓe ko wiiɓe anni min kay la udiyu mi welsintako amala amilin minkum gollal gollude fof mbaɗo wonde kala mo mbaɗo gollude min zakka usa fof debbo to gorko kala mo mbaɗo gollude hunde mi welsintako ɗum mi fuynata ɗum golɗe ne poti fof mami yoɓ kode pamɗi fof ma joɓ fadde majje kode keewi fof kadi haydara ustata mayiɓe ha timma haydara ustatake hen badukum min badin gorko e debbo kay gorko yaltan koye goɗɗo on worɓe jaltere yerɓe jaltere worɓe wadde so goto haalama men fof haalama ni o wi oɗa e lamma qala muslimat ya rasulallah inni la asmau zikra nisa fi darbi shay'in nami muslimat o wi la sallah sallam min kam mi anta alni haala rewɓe kabbide fergo he ette rewɓe ne perda no worɓe perdata ni allah wi falladina hajaru ɓen ferɓe o ukhriju min diyarihim o wi allah wi koye worɓe fof goto baduhum badu ɗum wonno haala ka o wi ɗum waɗi falladina hajaru ɓen ferɓe o ukhriju min diyarihim jaltina galleji mumen ko riwaɓe wo udu fi sabili ɓe lora ɓe tooña e sabu lawalam sabu dinam o sabu maɓe ɓe nadde dina he waɗi ɓe tooña ɓe lora e ɓitina ɓe kaɗa wonde e jaam wa qatalu ɓe kaɓa hen wa qutilu ɓe mbara hen ɓeeɗo law kaffiranna anhum sayyi'atin allah wallahi wondi mami haftanɓe bakkoriji maɓɓe bonɗi maɓɓe ɗi fof mami suurɗi hay goto yiyata
wiyama danga saari yimɓe ne ngara kolle bakkaruji mumen joom barka kebbinde bakkat o faade jeygol kebbinde moƴƴereji o faade aljannaji goɗɗo ara kolle golmum fo haalaɓa bakkat fo hollire haalaɓa alima kono an yami yaafimama waɗi bone ha kewi kono an yaafimama goɗɗo ara ali ɗum kaari aɗa andi mbiɗa andi ha kay ɓeymi suurima aduna gam wade suurdema ɓen jaha aljannaji ɓen noon ɓe o wi mami suddanɓe bakkuji mabɓe bonɗi ɗi jiyataki hay goto yiyata ya lottane ɓen walla udkhilani mi woni mami nannuɓe allah haalata mami nannuɓe jannati aljannaji ɗi ganduɗa tajiri en doga min tata leçon allah ha caali mami nannuɓe aljannaji ɗi ganduɗa ko caali guilata lesi mumen aljannaji ɗi kiilata ɗi gollata jarani rosde damen ne hecciɗi sawaba min indillahi ko baraji ko barjiggol gimmigol e allah allah yoɓi ɗum allah yoɓataɓe ɗum kamɓe ɓen julɓe wallahu inde husnu sawab allah kene jogui ko moƴƴi e barjiggol ko allah wawi barjidde ko allah wawi barjidde julɓe meeɗi wiide la sallah sallam aada ullahi fi man ramina khairu wa nahnu fil jahl añɓe allah ɓe nani hunde fof ne jogui jogui avion ngaji jogui otoji jogui galleji joɗɗi jogui foof jogui ɓe te ko añɓe allah min julɓe min tampi hay hunde min ngala caɗele baga wiyaban caɗele allah wi la yagurrannaka woto homte tagallubulnaka woto biraji hefere ɓe jaata leydi heni jomum ñalɗo walɗa hunde fof ne jogui oto laaji fof ne jogui hunde fof ne rewi lawol ɗum woto homte ma taw on galli ko dahmite seeɗa ko dahmitigol cetkunal ala ko nafi pour aduna tan so gasi gasi summa ma wahum jahannam kono jippata mabɓe tappata mabɓe ko jahannam joni so maayi tan fay ko jahannam ko ɓisami haade nde ko bon daɗɗude ndi daɗɗude kay nde daɗɗude bonde te toon woni ko gasata ko ɗum waɗi ko jiita ɗo e nosaga eɓe jaha ɓe garta e ɓaƴƴe eɓe jaha ko ɗum homte woto ni jawdi homte jokku diine ma no gani ha tiiɗi lakin illadina tagaw rabbum kono ɓen noon rentiɓe allah ɓe ndenti wadde keferagal ndenti wadde boneji ɗin ɗon ɓen lahum jannatum ɓen jogui nder ko aljannaji tajiri ɗi ganduɗa en doga min tata lees mum ha caali aljannaji ɗi ganduɗa ko caali dogata lees mumen caali guilata lees mum ciilata joorata ɗum ɓe jogoto ɗum ɓe keɓata toon te haalde fa so naati ɓe gona yaltoɓe hemɓe keddoto daima nusula min andillahi min nusula ko jipporɗe keblaaɗe min andillahi morde allah ko allah fewni ha fewi ene fewnan ɓen ɗon julɓe so gari ko hen gonata wa ma indallahi hayrun lil abrar ko wonta allah ko hay ɓuuri moƴƴande yimɓe moƴƴuɓe yimɓe ɗigguɓe ko wonta allah ko ɓuuri moƴƴande ɓe e dow ko ɓe hefere nañi gaade ga ko sabu ɗum komi jogui ga ko ɗo tan haade jomum mayta woppa walla jawdi ndi yaha hoppa ɗum kono kam jomum ko certo hen tan amma ɓen ko dañi ko certata hen so jehima taw woy toon to allah wa inna min ahli kitabi kay noon no waɗi ahli kitabi en lam yumin billahi gonɗiɓe allah de wona kamɓe fof goni ko bordiŋeɓe no waɗen tigui no waɗen julɓe moƴƴuɓe gonɗiɓe allah ne ngoodi hen ko eno abdoulah ibne salam e sahabaɓe mum e najashi ɗo ko ahli kitabe en kono ko moƴƴuɓe gonɗiɓe allah ene woodi ha jonni kay joni moƴƴu e nder mabɓe ɓe gonni allah wa ma unsila ileykum eɓe gonni ko jippina e moon ko kono qur'ana ɓe gonɗin ɗum wa ma unsila ileykum eɓe gonni ko jippina ɓe ko ɓe gonɗin tawrete linjiila ɓe gonni qur'ana gonɗin foof khashi'in lillahi ɓe kuli allah ɓen ne kuli allah kañumen ɓen ne goodi e nder mabɓe la yashtaruna bi ayati llahi thamana ɓen gossotako ayaji allah ɗe cogguyalde seeɗa coggu aduna tan ɓen aduna darnani ɓe ɓe gosso haala allah ka ɓe ƴetta penale e pawa pour yidde heɓde aduna tan ɓen ɗum darnani ɓe ulaika ɓen noon lahum no wodan ɗumen ajurum juddi mumen ɓen jogui joddi mumen ma allah yoɓɓe ha timmi en dabbi to joom maɓɓe to ɓe
jogii jawdi maɓɓe to joom maɓɓe to maali heɓɓe ɗum haa timma ewa ɓe ngaddi ɗum kadi laabi ɗiɗi inna allah kam sérieux hisab ko jawɗo hasbore allah ko jawɗo hasbore wiyama to tagore nde fof gila ba adama haddaga dara kako jumina neɗɗo ɗo ka fof ɓe kasore ko ende feccere ñalawma feccere aduna o de feccere ñalawma aduna o fo hen hasbete gasa ya ayuha alladina amanu ewon jugi gonɗimɓe allah isbiru muñe ko muñal wawi gasude hunde ɗaftade allah nde jaaki so jogi muñani gasata yimare ɓe dogo ko bajju mum yaha juule jama ma muñade wakkilade yaltina jawdi ha timma aska ha timma toppiro ha tottira foɓɓe tottere ɓe ma jogi muñade wakkilade tooñe muña wasa yoftade ma jogi muñade wakkilade nunɗa feewa wasa ñohde wasa bonnande yimɓe ma jogi muñade hebde rafiije ko hende hen muñire allah wasa salide ma jogi muñade fof ko muñal kadi goofiɗi kadi woppudeɗi kadi ko ma jogi muña sabu wonno gueɗe aɗa wawi hebde tawa gortina goto waɗani wadde ma muñira allah mbasa wadde kadi wo sabiru muñodire goto fof e muñan bandum ɗemgal e ñiire koddi hunuko saafu gattide ha muusa wona sago joom ɗemgal koddigo way noon nde so joomum muñodirani e koddigo moƴƴata waraabi ɗum nanngodire tongodire haa tiiɗa kaɓɓodire haa tiiɗa wona fof gonon gootum nanngodire ko tiiɗi wattagullah nentude allah e waasa wadde so neɗɗo muñata nanngata julɗo banndum kadi muñanta goɗɗo so joomum rentaki waade noon fewetake de watta dentude allah e mbaɗon ɗeɗo geɗe la allah kon tuftude mbele ɗon malde e kumtal haajuji so joomum en goni muñoɓe muñodiroɓe nanngondiroɓe tamma allah waɗ ɗumen yallotine ɓen surtout nisa madaniyatun mi'atun wa khamsun aw 60 aw 70 ayatan